أنت تعرفني سلام. شبي الله الذي على حيه لسنا نسبحنا بالله الله كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب. بيدو بلينكم بفوف نلفتو الله من أكره عندي كوي بلا بما بيدو دفتي الله بنجبي الله سنم نون هي وندو بهاي ولا ونا لجل ولا ونا نجم ولا فوف ولا حال دو فوف إن دفتي الله نورمال يوني نان ساكدني دفتي دو الله ساكدني مونين دو الله ندفتي الله بلا ونا الله تدين دا سا هويني مونين دو الله نتدين الله سا هويني اون دو الله كوين دا دكن دا ساريوي سنم سنم ونا كيفير سنم كو جول دو so drama kadi sanam mo dawda ko nande fir'aun ko heferabe on wadin horum sanam kan horum bi ko yorere rayim den jabi dum ko be dewi don fir'aun ko be dewi kadi ko dawo Allah san fir'aun ne rawa Allah e karhan be dofti don ko dofta do dofti do Allah e par la force ko on be dewi don dawal gal faaka da ko Allah direct be mawnin don ko gon do mawnin de Allah e taw ko force so tay sanam mo bi sanam ko nande annabi isa en ko nande malaika jalle men kan ko julbe sa reewibe a um firta dawal mangal ko teddinde be mawninde be mawninda ko mawninobe Allah sanam ne mawnini Allah sanam so haire amma mawnini Allah so leggal amma mawnini Allah so ndiyam amma mawnini Allah kala ko woni fof ko mawnigo Allah koy Cheikh Tidiane haali koy kaado hala banda men gare mbade yeta waqfu ngare ngartire jabbere monde otom bonne mo bonani bonon otom bonne onon biya onon bonna bo bonani bonon dis nawo wa chapan jeegom neddo wala chapan jeegi neddo on so badi so fani e lawol sepkala so wiina wayi nawde filiana be fo wada wada be yakale lawol gotol wayas goto ko tanande wawa wonde cheikh djani ko halata ko wayi ko na kanko to hadil makko na tonni e mustafa dis onon yeddobe do be mustafa mon ko mustafa welo wala moto don ka don e moto so tawi bis na tani wa wi na ma yakale kiliana e fo rondo lawol gotel wa won cheikh السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي دمت الويت دين ما تربل اون سلمنا من فون ناغنا مال مجر اون نام نام سيو جام نلت نل دون هين كبي اول اوجو غوندو دو دونو اي تشارنا دي كالو دونو كو تشارنا من تشارنا احمد جلت مدينه كناس e mataw men da won taw addison yewtere o yinno famin no yimbe ko bangi ko fatire e wahdatul wujud woni hollum to bangi sibnde e tijani ankobe to bangi deftere jawairul maani kon damal gotal nan ton to cerno o wonde wa kullu abidin aw sajidin li ghairi llahi fi zahiri fama abada wala sajada illa lillahi ta'ala li annahu huwa al mutajalli fi tilkal albas wa tilkal ma'budat wonde kala ko neddo ko wete ko neddo rewi walla ko neddo sujjani ga Allah jomur rewani sujjanani so wana Allah sabu ko Allah feyni deedon gede won yaru be bange fimna deedo haade bi wonde be gaddi en wadatul wujud won hollum kala ko jiida ko Allah kala ko jiida ko feyni yasuma woni neddo mo wodi daaba mo woni kullel mo woni jamdi mo woni hudum mo fof ko dum Allah paske bi ko Allah feyni don kaɗa hal noon ko haala hulɓini ko no feewi saabu Allah Allah alama nandi Allah wi hoore mum ko laysa ka mislihi shay'un Allah alama nandi Allah wi hoore mum ko hal ta'lam lahu samiya est ce ko ɗon gandani Allah nando ala noko goɗɗo kadi o wi lam yakun lahu kufuwan ahad hay hunde ala ko nandi Allah Allah ala ko nandi wahdatul wujud o noon ko wiide wonde kala ko jiiɗa ko Allah joni noon ko ɗo yinno famminde goram o yewƴetto oɗo aya gonɗo suratul hajj o wonde Allah wi toon alam tara anna llaha yasjudu lahu man fi ssamawati wa man fi l ardi waalshamsu waalkamaru waalnujumu waaljibalu waalshajaru waaldawabu wa kathirum min annasi o yiɗi dallinorade oɗo aya wonde Allah wi mata on jiyani ko wiyata ko ene sujjanamo ɓen wonɓe dow asmanuji e kala wonɓe leydi te kadi nange nge e lewru ndu e koode ɗe e kaaje ɗe e leɗɗe ɗe e kulle kewɗe e kulle ene wondi e daabeje ene wondi e yimɓe hewɓe o yiɗi dallinorade oɗo aya o wonde ɗiɗo pop ene cujjana Allah haqiqa ɗiɗo cujjani ko Allah kono Allah wiyani yo yimɓe cujjan ɗiɗo
جون نونو وين داك سانام سانام كو ويريغو سانام جول سانام نونو جول وي سانام كو جول حالا كارا كامي ميدي ماك ميتلي ماك كو ويريغو مير انان دالا واي داو نونو داني سانام وين داك سانام نواي وندي جول ولا سانام هاي سو كيفيرس تاي اري سانام تاو دي سانام اكاديمي اني تيدين الله وندي واي كون ندو اسانكو الله الله اكبر e kaada halde weede ko hayti tay be ndiyuno be ma taw de justifie ko weede ko ko winda ne o deftere ko be biya tan ko hala waliyu faama ta ko yimbe ndiyiro non hakiko no wiini wela waro ndar weede ko bagage bis wala bagage romor ko be biya no be go wiidi ni yimbe ngala ni bo hakila yawa faamdo ko hala waliyu faama ta ko de ire non ko sam biya be kujjino kadi be jaw ko e taw labbinde dum ko weede ko be beeda ko jilbinde beeda kadi tulbinde dum kadi be beeda ha yimbe be ngala ne sikke be beeda ne men kadi sikke patka hala kare ko hulbini narde vocal god dum nan enani o yi wande sanam sanam kanum ko kokorewata alla karham donc non o yi san o yi ko diow di wulinti en de walle belade munen o wi non hayti tawi ko fir'aun wadirno hormu sanam ni fir'aun rewanno alla karham ay to belade donc neddo rewde ko wete ko sanam pour mako kangono wirini o wi ko baati alla sabu jomun teddin ko teddindo alla sanam kanum teddin alla أستاذ كويته كو تشارو من تشارو أحمد جلو والله ما شاء الله كان ندو غندو دي كان ندو كدي كويته كو جابنا دو بانج قران بانج غندل ما وسيل ياج كونو ديرو الله كان فريما مينو رمن دا فونو كالير دا دي تشارو هدي كولبيني سابو دوتين دما دان كو تو ندر قران تو قران مو غندو دا انا واوي ني حقيقه تا ولا ددي مي قران كونو مي روتي ما تو ندر قران تو تينو ياتو سورة النوح sura tunu to ena alla nana hala ton deedo yimbe ennebi nuhu joginobe yimbe munen mojjube munen yoyo de be maano ton estatiji be battere wodi dumen hey de ennebi nuhu nalay mabbe wi ko gacce diido di ngala nafore holko be njaabiyum be mbi ko waqalu la tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala suwa'an wala yaghusa wa yauqa wa nasara wa qad adallu katiran ولا تجد الظالمين الا دلالا دو بهدو يمب موجيو نجو غاندا غوتو ويتنو كو ودا او ويتاكو سوا او ويتاكو يغوس او ويتاكو يعوق او ويتاكو نصر بهدو نجو ماهنا ما بيستاتيجيم امنن ان داود من هولكو الله ويبه جوني لي اني بنو او ويغو ديدو وانا دي بوتريفيد الله سبحانه وتعالى دونك سانام تن وانا جولد min kam sala premier fa ko dama do nan mi dum sulum beli mi rutti ma kadi jaato suratul anbiya hol ka alla wi ton so tawi sanam no biida ni sanam ne wonan no jul wala sanam ne wawno rewede taw ko eta ko lorlaani dewdo alla nen wi ton o wi ko innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha wariduna law kana ha'ula'i alihatan ma waraduha وكل فيها خالدون لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون الله اكبر او دا عين نبي دو انما وي نلاده يو وي هفرب كامبه كوبه ندوات كو فوف اي كامبه سناموجي دي بن دوانو دي بوب وي كامبه فوف منار كو دونچير دي جينجي جهنم تي كو ري كوبه ناتو بي تشاسه دي نيبوسون الله نون بوزي كيسيون وي لو كان هؤلاء الهه ما وردوا so tawi no sanamuji ɗi haqiiqa kodi punnoɗe rewede ɗi gonnoɗi naannetaake jeynge te kanji e rewoɓe ɓe fof koɓe naatoɓe toon te oyi wa kullum fiha khalidun kamɓe fof koɓe naatoɓe ɗon te lahum fiha zafirum wa hum fiha la yasmauna wal iyazu billah ɗum noon wiide sanam ko julɗo saabu ƴewde fewnide ngol ɗo konngol ko ɗum hunde hulɓiniide narte vocal gol ɗum noon ko jiɗɗen wiide yimɓeɓe yo paam miɗi sikki kam maleyka e annabaɓe ɓe ɓuri forde e sanam ɓuri forde kadi e neɗɗo fo hande battuɗo hoore mum sanam miɗi sikki maleykaji ɗi e annabaɓe ɓuri jomum forde holko allah wi to suratu ala imran o wi ko wala ya'murakum an tattakhidhu al malaikata wan nabiyina arbaba a ya'murukum bil kufri ba'da id antum muslimun allahu akbar o wi komi yamirta on yon jogito yon nangito ko wiyete ko maleykaji annabaɓe ɓe mum
badom be ko wede go ko be rewetebe ko be duwortebe ko be nyagortebe ko be yakortebe ko be sabortebe hoko fayen aya amurukum bil kufri ba'da iz antum muslimuna matmin allam yamiratun kafiragal tagal ni gono julbe jebbilire dum non so tawi allah wi waten dew malaikaaji ko waten dew ko wede ko annabar holno neddo daroto we sanam sanam nganda ko allah wi ko wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan أني عبد الله وجتني بداعود الله أكبر. كلا نلار ما علمنا نلد. تجي بابا على ما يطين نلار من تكديره. نلار بحب ما علمنا نلنا أوين ويم بجومن يوم بعد سيرك ويدا ويبدأ الله غوري ونقول يسوع كلا كنا سنام. سنام نوانا نلدو نوانا هير نوانا لقال نوانا هون فوف. نوانا كوري نوانا كماي نوانا كليلي نوانا كدري. ثم نسعى الله يوند كلا نلال مو نلنو ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله وجتنبوا داود كلا نلال نلنو غارنو لي ادوني موم وينو ييم مون ديوي الله غوتو كو ويدي كو غاتشون كلا كان يي سانام دي موني كامبي بوب كامبي نينو بي نلال دي ان باس كام فو مي كو غالا يا قوم يعبدوا الله ما لكم من اله غيره اي كوري جام اي ييم بام اي بانديرادو ongala goddo e goddum poddo rewel sona Allah ongala non pour yidde wadde justifier bido halulaj gon e der jawahirul maani to cerno yonde kala ko dewda kala ko cujjanda a cujjana rewna sona Allah sabu Allah seenya de don gede e cerno neddo wada daro yen wadde fande do gede biyeta no goddo widini ngandi won amen kon ne pamdi min bawata pamdi yo hala no ko de Allah waliyad hala non ko wede ko Allah haldi e yimbe pami o nili malaikaaji o nili nalaade jottini yimbe pami nalaade haali hadisaaji pamam figu yango bindi defte sharia pamam kono ko woni der dero defte sufi yango ko ko Allah ji waliya wede ko famataaji mi sikki non neddo so haali halde yimbe hala kan fori famel dum non tinno de ndiye don ko wede ko ko na men ko ne pamdi waade famdi do Allah kono wate mbi o don bare justifier o don bare defendre sabu imba wala defendre sabu gari haa wiido don jettene ayde buraano don badna defande sellata dum nare nyaaji Allah subhanahu wa ta'ala ayu ane fofi Allahu len gonga ho andinen ko gonga dewen gonga Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma innaka 'ala kulli shay'in qadir ya muqallibal qulubi tsabbit qulubana 'ala dinik ya musarrifal qulubi sarrif qulubana 'ala da'atik اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ارنياجي الله سبحانه وتعالى يا الله كن غيرك قال كلن قال قال دين في سبيل الله قال سنجيدن كو اوني باتن غيرك وني سيپورتر سيرين ما سام سيرين ما دم ندو دين دينو كو الله جي دينو من يدو الله يدي كل بي سبودن دو nafta wawa waddi ndo simde mun yi goddo jangoni jodi na rewa legal hada jomun parce que jomun ne foti rewa legal walla ngiya jomun rewa hayre mbi ala hada dum jomun foti rewa daire tawti mbi don wonde ko sanam en wona jul no ya allah sahabe en char no ko fiya ala ko fa subhanahu wa ta'ala to ummi kala ko onya makko diwa fergita ko min ne de faal goro mo timmano do nyaaga yafe e dum no ya allah sunne en fofu waden lawol pocimbol on calmina wassalam.